ay ha hande de jafno no bandirabe ko hono ko no halde anon dum wadi so president yeftamo e leydere de ganduda ko europe woni ko france en jibi dum walla ko anglais en jibi dum walla ko allemand en be don hari president o so yefti la mu hagasi ko ma yaha ton halde mabbe sabiyeji ko be jeeta ko ko be jogi e galuuji no ben kebirto no badi dum control saw hay sanon en jeewi do tan guerre banno do nyande to ha holande en neldi militaire to en bangue mali o wana sabu wadde securite mali naybe ton ko ko no niger en nokkuji gondi don di e ba galuuji di be jogi e der leydi he e bangue mali on kadi galuuji gondi don di faade ko wayno algerie en dum don be jiida jaggitobe ngara keba don batta hebdu dum walla batta hadde be hebde ko be jidi ko dum wadi be jeyi be badi ton defense mabbe ha be gondiri non e di don leyi dum non wadi ko kala lamdo lamido ko wayi wonde fof so carte o hebiri so tawi ko coup d'etat o hebiri maw ya hatu kalif makko joddo mum e wona visite officiel waro yide mum be kalda ko wada so demi gerte mon de ko kadja jeeton kilo kono minen kala primo min ciotata ewa so tawi on jodi mo communauté européenne oron kala ko intérêt amen taw so tawi gasi defton intérêt modon kala non do kaba don min ciagal modon ewa tawa ko minen dokaton ledde mon pharmacie ewa wiro modon ko jogi don mali ko ko minen ciotata dum ewa hankandine be pewjide e joom men wonon ben ko placel gel tan woni buti dum men wona leydi di dum non wadi be garto dum wadi ne kadi so jom ardemo duubi sappo duubi nogas e duubi temdere fof tanko ene warna be ko be jidi ko dum don wawata iwde so tawi on yi yaya jamme bewre ne wadi e dow leydi ni be ko wadi rido duubi ko woni do fa sel duubi nogas e didi e wa hay goto wawanaamo e onon gandi dum do ko won keddo ciagal won keddo ciagal mo wela o jetto mo wela o wiya mo wela o wada e kadi ko o wela fof kadi o wada e wa senegal no takurimo ni gine bisa on takurimo walla de do fonu lombirimo ni kalen mo wela o wiyet ko wela e mudum kono jom susa yettade mo sabu wana kambe be do ala ko hilifa mabbe ga en grande bretagne e france e woron gandi europe dañi no guerre mo jogoral tutade mo en kala nando be di guerre hankane koy leedele arabebe walla koy leedele afrique kono do do be ciere guerre mondial do do be ciere guerre depuis 1903 et 1901 ha yetti 1945 ha Hitler yawti a wonta yitu guerre e der europe wonande kambe jokibe doore be ko nande non l'ukrainien e nokkuji gonno to en bosviken e nokkuji kenno to en hareji gonno ton di ko sabu union soviétique tan fusi angan gor fokati wi ma heba en panas dum wodi dum geruji gonoy ton kono on gonta yibe kaldo min yefti materiel mabbe be yefti avion mabbe be yefti samba bobbitoji mabbe woni bomboji mabbe be pay ko europe be pay ko leydele arabebe habbe do heddu min habbe do sendudum en be dutto kadi be ngarta be ban reconstruire leydi ni be ngadda materiel uji mabbe kala ko be kelno kambe pewnit rawi campion airport campion ko nyamaane fo joomen haa do firto taw joomen kebata andi mako ndeke non ko dum wadi be mari kadi ko wiyete europe o rendi ko be mari schengen hankandi ni dum fu ko habbe keba haa e mabbe e doole mabbe hay ko be nanni turki ko wana yidde mabbe sabu ngandi turki de sani nandude e mabbe e sabu e ngandi usmani tan kadi minen goni ton haareji gonno ton gila ko wiyete crusade en le no kabirno e julbe ha gila e ali akbar muhammaden be don kabirno ton ha julbe heferbe kabi ene ngande don hare woni george bush surtini e dido dubi jawtir sabu ko nyamande no julbe be pirno be ni be jogino de don nyawande becce mabbe ala sabu ngal pirto kala ko julbe badi ko ni non atini yaaji jo non yaaya so tawi noddi baro wi dum aha mi jabi a ganyimo ko gonga ni nyantino wonde sunu sabu ya ko nyantene yuma ko mayi ko genese wonno e don yo Allah yurmo ya fof kono immel ngel gedel ciattu ngel e makko ngel ko wiide o jabi e o noddi on o nambi mun dum mum o wi aha an sala jabi may gondi may ngannudi may liggondir jidam ko deedo balle jodo jewden jidam ko sokto olo kaji yonti yefta laamu joni non ko buri yaltude e ko buri feñje ko buri hulede ko hadillaaji buri sikkude
ko won jamfa gonɗo ɗon, saabu yaya min yaya mo ganndu mo kadi mbaɗa anndi gammi e ko jogii toon e ngalu ko e no feewnirani hoore makko, feewnirani leñol makko e oon baŋnge ni, wiide yaya ene doga walla yaya ene woppa. Min mi yiyaani yaya dogde mum e yaya woppunde mum, mi wiya noon wonata eyi kono ko yiyandam, saabu aɗa anndi ko jiɗɗo mangu, ko jiɗɗo jawdi ete kadi e ladde hee e leyɗele keddiɗe alaa hen ɗo jogi hannde sehil mo ngannduɗaa omo waawa suusde yaade toon. To Marok ɗo omo jogii ɗoon ɓeen ko e sikono mo resi debbone ɗoon jeyaa hakkude makko e Mouhamed 5. Est ce que cehilaagal maɓɓe ne yahda haa ɗo yani ɗo wiya yo aro moolo toon? Mouhamed 5 hollo heeɓe caggal muɗum, hol leyɗeele kenno caggal mumen e jogiiɓe garanti laamu maɓɓe ngu. Ewa oɗon nganndi kam o arata ɗo e France, oɗon nganndi kadi o yahata Amérique e nokkuuji goɗɗi e nokkuuji goɗɗi, wona Mauritanie e wona hay sanno resino debbo Mauritanie naajo. Hannde Ould Abdourazis wona ni baawɗo jogiiɗo garanti hoore Moussa addude mo toon. Guinée Bissau noon nan ɗoon ene gasa haade o toon roɓe leen ɓe ngoni. Ewa kadi e kadi ene jeeya e ko hulɓini jooɗaademo ɗoon, omo wiya haa ñalawma kadia ngara njewtiden haa ñalawma kadia ngara ƴefta laamu aan woni almami. Min ɓe sikki fuunti tokoso wonata hen, saabu eɗen gaddi Samuel do en nde keeɓi ndeɗo hare ko maayi toon no wayi heewde yiyeede tan yaya jamme wiya gañaamo woppi. Ɗum ɗon dal banndiraaɓe, so tawi wona moon mbiɗo ene waawi werlaade hen yiyande mum, ene anndine kadi ne waawi gasde enen jiɗi wooda ko ɓeydande ɗo e radio kokkori ko international. Ɗum noon banndiraaɓe, yo wor ko pahanɗon yimɓe Mamadou Moustapha, yo wor ko pahanɗa yimɓe haade banndiraaɓe ruttaade gooto fof werlo konngol mum e yiyande muɗum e ndeɗo toɓɓere. Basal keccol, keccol wayri, kecce kecce maayi, kolce gasi kocce majji, alaa mo heddi so wonaa kocceeje. Ƴeewe ladde ceerte culaari miski ɗeɓe ceerte siddaari, ƴeewe ladde ceerte culaari miski ɗeɓe ceerte siddaari. Jawdi kulle je ɗum maayi ko hetno hen raayi, ɗiɗi cuyi maajinneɗi kori rewa mo bonni. Ɓuri ladde fof pusi, ɓuri teeru fof payi, ko danndu daddeɗen baasal ganndal. Ƴeewe ndaw majjuɗo mo anndani anndinaaka, mo annda hay hoore mum sabahu filosata. Ndaw yiɓɓe jannginde e jannginaneede, ndaw fotɓe ne heede jannginede, kono yontaaji fof cooyieyi. Alhaji Mamadou Moustapha a jaaraama, mbaɗa anndi banndiraaɓe gooten fof ngo jogii e yiyande muɗum. Kadi eɗen teski Yaya Jamme ko ɗo jooni won nodduɓe, kadi won jokkondiraaɓe to ene Gambi mbii matériel Gambi joginoo fof matériel bonɗo o. O noddi Robel mawɗo Lamine Sadio mo ngannduɗaa kañum ko woni les forces MDC gonɗo to henne to Casamance to, wiyaamo wone kaɓirɗe hee jawtinaaɗe ɓeen dokkaamo yo jaggu ɗum. Ene kadi ko goonga ni arme maɓɓe o eɓe ceeri seeɗa, sabu manndinkooɓe joolaaji ɓe mbaawdiraani arme o e hoore mum koko fecci. Kono ene gasi ɓe mbii ɓe o jiidi ɓe kamɓe fof kamɓe ko ɓe fellitɓe daraade ƴeewde no ɓe mbaawata waɗirde. So tawii ko oɗo yahata haa woonda ɓe mbaɗa coup d'état, walla ko ñannde woondata nde ɓe mbaɗa coup d'état, walla ɓe kaɓata leydi hee tan e haa hannde koye fuunti gooto wonaa heen. Kono wiyaama kam so tawii reentaaki no wiri nii jogoraani yaaru nii, sabu no wiri nii weeɓi joraade mo biro makko wiyaa Libi kam aan woni almaami e yimɓe ɓee no mbayi anndude no wayi mawnikinaani ni, no wayi bonde peeje ni, alaa galle mo waraani ɓiyum, alaa galle mo mettinaani hay sanno waɗi ko moƴƴi e ndeer leydi hee, won moƴƴere kadi goonga nde o waɗi toon. Eeyi kono noon bonande nde ɓuri feeñde, e tooñal ngee ɓuri feeñde, mawnikinaani nde ɓuri feeñde. Eeyi ɗum ɗon noon wiidemo tan o woppira noon hannde alaa ɗo fayi ngaluuji makko ɗi, alaa ɗo jogori jogaade garanti ɗi laamu ngu heɓtata, sabu nde o ari e laamu hee nde hay huunde o alaa ko feewni ko so jogoraani firteede. Ewa ɗum ɗon fof nan ɗoon wiidemo mo yalta leydi ndi alaa ɗo fayi. So heddimo ɗoon leydi ndi kadi o alaa sécurité, walla o waawa ƴeftude branche armé o fof kadi wadda e hoore makko, kanngo laamotoo ɗoon so yiɗii laamaade yiyati eɓen jogii doole, walla holno mbaɗirta haa wonɓe ngara ndannda ɓe eyi ene hula leydi ndi koko jogori dillude. So tawii dillaani tan taw ko dowuuji e kadi kon noon Allah haajiri. Kono kam alaa heen ko jogii garanti, sabu daande gooto e
musidɗo makko, en wiyata noon Issa Bocar Sy, on ko musidɗo makko, mbaɗa anndi ɗum no feewi. E lesli mon ko to ene ƴella Diatar, e kono kori mum heddiɓe jiya ko to ene ƴella. On meeɗi wonde ambassadeur Yaya e hitaande nde ari e laamu nde, wona ɗum ambassadeur to ene e États-Unis, caggal ɗum ɓe kaɓi. On noon ko ɗon leydi tan heddino, walla ne yaha Grande Bretagne, ene yahane arta. On e hoore mum, won vidéo gooto mo werli, o wiɗo Sénégal naajo gonno toon fof yo yaltu yo yaha, sabu leydi ndi koye guerre ni fayi. Te kadi Yaya jogo ran rokkirde laamu ngu no wiri ni, te armée ji kewɗi e gueɗe kewɗi e concertation aji kewɗi nanɗoon waddi ɗumen e militaire uji ɗi. Yete o jogoto jaggoyde oya, so jaggi on holno coalition aji international jogori wadde. Te Amérique en ɓe kañumen ko sekanɓe o, kañumenne kadi en jiyano e garantie maɓɓe gila George Bush en, George Yeni, wonno ko Obama, Obamane ko heddoraɗo henne ko aadi ko oɗo kangaɗo jogorɗo arde biyeteɗo Trump. So ari doore ɗiɗi holluɗe fof yiyate jogorani yaade fuccita bomboji mum, adda mercenaire uji naate nder leydi he. Yiyate oɗon accord ko ma o hawri ɗum e Grande Bretagne. Est ce que so tawi ɗum waɗi ma moƴƴi Sénégal walla ma moƴƴi Guinée Bissau? Bomboji, essaiji, tampereji e haareji, guerre civile ene wawi ummade toon. Ɗum ɗon waɗi noon ko ɗo ɗeɗo toɓɓe woni keɓari guila hanki faade hande. Ko gongane kadi kanko garɗo keso Adama Baro, o noddidiri e oɗo henna président Sénégal makki. Ɓe mbini ko makki noddi mum, ɓe kaldi kadi ko Pulaar. Pourquoi ɓe kala Pulaar? Ɗon haala mo ko nanɗon. Kono kadi o holli kadi fergui tande nde o haalde makki nde, o wi makki min nenam ni, nenam e hoore mum, nenam ko pullo, ko haal Pulaar. Est ce que ɗum ɗon ne foti? Saabu leydi neɗɗo laamorta ko leydi Mauritanie walla leydi Sénégal, saabu ko haal Pulaar walla wona haal Pulaar. Neɗɗo laamorto leydi ko leydi tan hoolima, ardinma e rokkuma hoolaari. Ɗega noon sa laamima a fotani laamanade oɗo walla o to poɗɗa ko laamanade leydi ndi fof. Ɗon ne kadi so tawi o wi noon ko jumre mawde. Eyyi ɗum ɗon noon e yimɓe kadi ɗo goni fof yo ndento wiide minen ko ɗum min goni walla ko ɗum min goni, saabu ko ɗum min goni o fi haal Pulaar e Mauritanie, ko ɗum min goni o ewa kadi fi Sénégal naaɓe, ko ɗum jogori fiide Sénégal so tawi ko noon jogori yaarude. Ɗum noon bandiraɓe tedɗo sehilaɓe, e toɓe kokkori ko international mbaɗi ɗe mbattonen haqqille e ndeɗo toɓɓere. Kala mon jiɗɗo werlade hen konngol kadi e mbiyanmi ɗum bisimilla Mamadou Moustapha yo ko pawɗa. Kala mabɓe noon jiɗɗo yo uddit micro mum tan haala, walla winda less rokke konngol. Wona leɗɗe wona kaɓirɗe, hay kaɓirɗe ko ma cooɗe e teeñe ɓuuɗum coori ɓuuri hen timpo kuri ndaw basal, ko woni ndaw basal? Kono basal so yettima gal fitta yettima kaɓɗi. Ndaw ko yurmini, kono ndaw ko hulɓini hannde nder leydi Fouta. Ɓe jetti e jewtu nder hay ɓoski haa nder baamule kutte ƴettoje leɓɓeleɗiɓe jiya ndewon ene jumɗineɗo gine, ene ngulli haa ƴorni kine, ene ngoyi haa bonni kisi, ɓele nder sonaare ko ɗumoto. Ndaw kaawi se nder leydi Fouta, hoɓɓe nana ngara yeewe ko ɓe yewtannooɓe yimannooɓe ma fobbannooɓe, ɓe naata galle o fof yo boo daande eɗe ɓe jokkondira armée tawaaɓe daande gelooɗe ɓuraaɓe ɗo daande. Ɗoone janngo jeyaaɓe ñaantoo, eɓe ɓokkoo, eɓe kaala ko addaani ɓe maaɓe fiidere juuɗe ɓe njalan. Gayi heɓɓe kirse ɗammiri lelle ɓoore, gawri ɓete to teelowooɓe, maaro ɓete jooɗoo, diwrini ɓe sappo hay tamaare ji jittaake. Jeya dadiɓe udduɓe cuuɗi mumen, ene cumba ene ñañcene taaro barmeeji elle ko yange dawra. Jaali ɓeydi basa ene leɗi ɓiɗo fayta, haa juuje hammeeji jee baabaji lakiya